Ramadan, Ramadan, Ramadan. Marhaba, ya Ramadan. Marhaba, ya Ramadan. Ramadan ndi mwezi umodzi uli wosankhidwa pa miyezi yonse. Muli zokoma mu Ramadan, tiyeni. Hannde miɗo yiɗi e Ngappa. Ngappa no hersini kam to. Alaa ko mbo haalani kam. Ko ɗum o waɗi? Ngappa wi o yo, aan hono taki ngaccuɗaa ɗo Fulɓe Fuuta ɓe, njaaɗaa ɗaɓɓuɗaa Fulakunda. Kono noon ko mi ɗaynumo de. Mbimi Ngappa, ko sadaka won toon. Sa ari han sadaka ɗin toon, mboy si Allah jaɓi monin ara. Moɗo yahana goreejo muɗum o. Voilà, ɗon moƴƴi. Ɗon, ɗon moƴƴi. Ɓe taway lan ɗo. Ɓay Fulakunda yo, Pullo Fuuta yo, fof ko pulal. Fof ko pullon. En fof ko pulal gootal haaleten. Kono Ngappa hannde hersini lan de. Gasi yo ɓernde ma ɓuuɓu. Yo ɓernde ma ɓuuɓu, o tawata ɗo gooto sina min. O, wallahi ko mi wonta yeeso. Hakkunde min Allah. Anndi a suusi gere ka. Mi wonanima koye hakkunde Allah. Ko min doɓɓirtata hannde ɗo. Hombo? Wallahi ko min ɓirtata. Billahi ko min ɓirtata. Allah ko min ɓirtata. Hakkunde Allah ko min ɓirtata. Anndi ko an sutti ɓirtugol ka. Feƴƴu may. Ɗo na ɓirtay. Ala problème. Wallahi ko min ɓirtata. Hey. Ayi. Ayi. Ko noon mi woni e wolde. Abba ko na o kay hannde ɓe seekantalam. Billahi ko min ɓirtata. Hey. Wallahi ɓirtata. Ene, paɗe ɗen haa ka nder suudu ga. On moni. Paɗe ɗen haa ka nder suudu ga. Hakkunde Allah ɓirtay. Yaltina neelande paɗe en. Yaafe. Kere ko an nodda. Annda sutti wonde yeesan ka. Kere ko an nodda. Annda sutti wonde yeesan ka. Hakkunde min ɓirtata ɗo. Accu taw mi jogo hoore. Wallahi ɗo on ɓirtata. Awa en yiyay. On moni. En yiyay. Joƴƴine. O waɗe doy. Ene, onon o ɓirta, ɓirta. On annda ko lewru suma e fewde. Ɗo miɗo hoori. Eh? Min ɗo miɗo hoori. O feetuɗo naatde. Min miɗo hoori. A hawra. Min miɗo hoori. Min miɗo anndi ko sukkari to toon suuma e ko sadaka. Tandarma no woodi. Tamaro no woodi. Eh? Tamaro no woodi, kono on waɗay doy. Tamaro ko fii hooruɗo. Ah. Min ɗo ko fii hooruɗo. Golle mon ɗen tawti lan ko quartier ɗo. On anndi ko numi faala, ndaare lan ɗo. An ardu ɗo. Imam. Ardu ɗo tun. Ka ko chef de quartier. Hey, kono, hey. Punno ɗo lan ɗo wattu foofala. Wattano yiila mo. Ndaaru ga ɓeya. Haalande kon. Eh? Golle mon ɗen onon ɗiɗo ko quartier ɗo mi nani. He? On ya, hey. Ko moƴƴi ɗo. Jento. Anndi sifa men alaa ka quartier ɗo. Awa jooni piyela. Sifa men alaa ka quartier. Billahi. On fankata. Hey. Mi wowli. Golle men ɗe no moƴƴi koy. Mi wowli, hey. Hakkunde Allah gonɗen ko no moƴƴi. Meɗen moƴƴi de. Ko mi yetto ko honɗum wona ɗon ɓe mana ɓe arirani on ɗo. Voilà. Nde ñande ɓe jaɓan min sabu ɗi nomano. Mi wowluno. A wowluno koy. Waɗi ka moƴƴi tun hoto. Billahi wallahi hoto chef de quartier o. Wole kadi. Ɗum ɗo ɗamo ɓe kala heɓata ɗum ɗo. Hey. Jooni, ko nde wayata on an ka juulirde? An kadi, ko nde wayata ka juulirde? Na yon huccu ndaaro mi, on waɗay ni. Ko nde wayri ɗon ka juulirde? Imam, chef de quartier. A fal jaale taw. Chef de quartier, hakke, hakke. A fal jaale ɓe taw. Chef de quartier. Ko hombo ari ɗon ndulani on, fenani on, menen mi yahata ka juulirde. Annduno ɗum no woole ga hakkunde e Allah. Ko nde wayri ɗon ko juulirde? Yiyete lan ko nde ɗo ñalaande. Menen men juulde to. Juma feƴƴunde mi yaani on to. Ari men ɓaawo. Men ɓaawo. Ɓaawo hon? Ka, na ndaro no ɓari. Suuma e hewtay tun no suuma e hewtiri ni. Min mi non nawnaaje mon ɗen. E piiji mo wowɗi ɗi. Mo sella, goy sella. On anndi. Mo sella. E ngal ɗo non ndaare lan ɗo. Rewani lan yo mi aru ɗo. E ngal ɗo, hey. Ko an rewani lan yo mi aru. Min kadi koy ko debbo maɓɓe on. Ɓe ɗo, no mbaɗɗa, no selli, mbaɗɗa selli, ko ɓe yeha hannde lan. On anndi, enen, on sonkay woni e hoore. Men sonka kono ko, onno, ɓeyngu mo mi annda ko Muritanejo, walla ko Bissakejo, walla ko Naarejo, ko Ɗum ɗon fof alaa e laawol ma, ko ɓeyngu a wonaa ɓeyngu ma ka. Ka na ɓeyngu am min. Sina ɗum sikkata ko min tun tiggi. Abbi, sina ɗum si ɓe suɓay, ɓe suɓata Fulɓe Fuuta ɓe. Eyi. Ko min tun tiggi. Mbaɗɗa. Anndi men ko sadaka woni ka manaade. Ene, hey. Addi kon. Wona ɓe wa min tun. On jeɗɗa wiyee toon ka o wawata deƴƴude. Sariya on rewa e hoore mum ngoy. Jooni men heɗi yo. On alaa yaade ren ɗum. Ka juulirde subaka on wayri fottude. Maanaam waktuuji ɗin fof en alaa e fottude toon. Onon ko sadaka haa e sadaka, sadaka haa e sadaka. E ngal noon suumaye tawi en ɗo, tawdi en ɗo en fof. Onon ɗiɗo on tindiraama ka quartier ɗo, ɓooyama tindireede ka quartier ɗo. Mi siwaa hay fuɗɗaade. A habboto lan haa mi gayna. Onon ɗiɗo on tindiraama ka quartier ɗo. Enen anndi juulde ko juulirde toon. On anndi. Et puis ɓe wolna en fenanɗo ɓe on hakkunde en anndi. Et puis hiɗa anndi ko ɓe wolna ɓe, ɓe anndi ko no ɓe woniri chef de quartier. Iɓe anndi. Ɓe anndi. Jooni haray ko honno faaleɗon wiide? Billa wallahi. Ɓe ñaami ɗo simanji juulirde nden, ɓe anndi. Ɗum enen ɗo quartier on fof ko enen ɗiɗo anndi. Imaamu tuwaade tuwaade kone, kone. Jooni ko noon. Jooni mi nodday Salli e imaamu. Sariya on rewa e hoore mum. C'est gâté. Ah. Sariya on rewa e hoore mum. Donc ɓay jooni ko noon sariya on rewa e hoore mum. Jooni on waɗana on wujjinay lan kadi. Attends, je vais parler. On wujjinay lan. Je vais parler. Habbe o wowla o. O wowla. O wowla. Je vais parler. L'imam là est venu ici pour le parler, c'est moi. Avec le mbari là. Wo ko Salli e imaamu ari ɗo. C'est l'autre là, le Salli, le escroc de Dieu là. Oh, c'est pas vrai. E hoore feni. Moi, j'ai prié chaque jour. Attends. Min juula e ñande. Attends, moi, j'ai prié chaque jour. Min juula e ñande o. Avec le mbari là. Min ñaamata sadaka. Voilà, on mange pas le suumaye. Rien. Suumaye min ñaamata. Imaamu e Salli ɓe aray ɓe tawee ɗo ñaawoore nde rewa e hoore mum, yeetuɗo lan ko coggu simanji wonɗi mi ñaami. Jooni ko menen arno, menen men yehi. On waynotaako. Wallahi men yahay. On yahata de. On yahata. Wolanɓe huunde wootere. Innde men nden ko quartier ɗo. En tonga en hirso. Ɓay jooni woni mi hollitay on huunde wootere. Na ɗuma. Ɓe ƴetti innde men ɓe funfun. Hey, ko onon, hey. On jentoto koy. Hakkunde Yalla on jentoto. On yeɗɗay ɗo mi yeeto on. Billahi on jentoto. Innde amen ɗo men tonga men hirso. On buusata ɗo. On nani no mbaɗɗa no selli. So a selay, a tuttay kangoy. Min ɗo to mi teenete, a tuttay sella mbaɗɗa no selli. Accitelan nani. Accitelan. Hakkunde amin ɗo so on jooɗoto. Billahi mi lancca ɓe hoore nde. Billahi mi lancca ɓe hoore nde. O, hey, jeƴƴite. On yarata mon koni. Billahi mi lancca ɓe hoore. Jooni kono on tawata ɗo gooto sinami. On yahay haa arton tawton mi ɗo si Allah jaɓi. Ramadan, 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 Ramadan. Marhaba, ya Ramadan. Marhaba, ya Ramadan. Ramadan ndi mwezi umodzi uliwosankhidwa pa myezi yonse, muli zokoma mu Ramadan.